Assalamu alaikum leñol. Kala leñol ko ummi wari ɗo fuu ɓe laamiɓe meɗen mi yetti on. Min mi wala wolde wonde ɗuɗunde. Ko ndema min nani lamɓe fulɓe ngaray mawɓe fulɓe ngaray hanka min ndeni. Wolde amin gam jonta hunde ɓuri min sembe. Fulɓe ngoodi iko ko ngarɗon tawɗon ɗo accu ko on tawaay to naaki leñol hulata Allah e laamu daga ɗo leddi mum du kompule fulɓe ko o shayndi. Amman ɗum reeni leñol wara heɓana en halal. Leddi ɗo ko ndemma ɗum leddi fulɓe wuro fulɓe kantojo man zata ɗum gaynakono fulɓe. Ɗum mbaynamar mari leddi ɓe saɓe taƴuno ko ndemma jonta zata shaka ladde. Ladde nde to fulɓe mbi gam kulay warego dilla accande kam dilla jaha toye. Joni zata shaka ladde. Ko te e mere yimɓe mbara ɗo jango te e mere ɗiɗo ngaray ɗo. Leñol min giɗi ndiyam. Ɓaawo min giɗi ndiyam bo luttuɗum ndaare halal ɓurna miskilaji ɗi fuu hakuma en e nder. Jonta fulɓe kono dilluɗo Kenya ma sukaɓe nde dillay nani e ɗum haaɓe ɗo e wuro ngo ɓe jaaɓe taɓɓo laawol ɓe nanga sukaɓe. Joni ma sukaɓe kam kaɓɓi ɗo. Woɓɓe Kenya ngari ɗo somi ƴortoto dilla e koota ɓe saɓɓani ɓe dow laabi ton ɓe nangi ɓe leydi Lawkas. Heesi Kenya ɗo buruje frontiére leydi Doba be Mundu. Mere noon sooje en man jahi tawi fulɓe mbi ay woodi ko wujjoya ɓe jahi e gure fulɓe ɓe nangi fulɓe ɓe piiɓe hakuma en man piiɓe joni eɓe ton hôpital Larmanay. Joni minon min somi onon lamɓe fulɓe Allah waddi on to on keɓanay min halal keɓe halal to on keɓanta min halal to min ummike wala hakumajo min alata to ɗum wonnike no Allah waɗi fu yimɓeji waraɓe ɗo wala mo yiɗa yonki mum wala ɓinkoy keccoy rewɓe min mbarane foy min muña min somi. Salamu aleykum.